assalamu alaikum en jetti kati en beltanima ben be ganda kanyumen goni hettotobe men do e der leydi Sénégal ha e tiagal leydi e émission mon biatedo horizon local 2022 no ngono den wadde e kala saha jabbade hen ben be ganduda kanyumen tigi njogi didon nokkuji hande non jomiraado o wadini en bawgal ngam jabbade do on mo ganduda kanyum woni monsieur Kessi Bousso maire mo Dumga Law kono non eden bayi widi kanko woni PCA tonto Daniel Sorano monsieur Kessi Bousso bismillah min calminma ngam pirena bandirabe pacintadu men kala ko fati e ko ganduda kanyum woni projet de développement tonto mairie mo Dumga Law mi salmi bandirabe fof mi salmima an gardo ko hande gardo wadde interview o pour haalande makko kewe commune Dumga Law vraiment ko weltare joddamima tigi ko non batten men pir pacciten ben be ngam kalko fati e didon commune aji taw non jalten hen ko ben be ganduda kanyumen tigi ngardi didon commune aji hande monsieur le maire sen bi commune mo Dumga Law modi premier mandat o gassi dibol ngol ñinmi wadde deuxième mandat et troisième mandat kam ne do fota no wadde ni normalement réuni lawol a tota wadde hande ko deux mandats tan so Allah wali en hebi deuxième mandat so Allah kadi mamon so Allah jabi parce que liga koy deuxième mandat dum jidda wonde tonto mairie mo Dumga Law sen garti e premier mandat mo ganduda hande a lami modum nana fando gazde de wonno yimbe pay koy sumboji di ganduda kanyumen goni 23 janvier 2022 ko heba wadede to bangi hydraulique holko bawda hal de wonno commune mo Dumga Law ko 27 villages de wondire amoti commission do buri kam welde d'abord ko za koy hydraulique bakki ndiyam ko nanmi non ko waddi sappoy ɗiɗi forage naati commune Dumga Law won ɗiɗi gollini galɗe ɗo balmen ko lan 2022 ɗi garata forage mo ganduɗa alani forage so laamu addi walla so goɗɗo addi tan ko ari koye laamu ma ko ɗum considéré ko an addi donc noon hande o mbeɗa wiya ɓurɗon toon en sanno ndiyam seeɗa siwalɓe ma dañ forage forage ɗum woni forage sappo e nayyi mais les deux ɓi kalmami wattanɗi ɗin payoyi koye l'an 2022 ko ɗin projet ji garata projet Puma nani hen mo siwalɓe o ko projet Puma donc noon amin mbaɗa remercier kamɓe wawɓe addude projet ɗi e commune Dumga Law donc forage kam hande o mbeɗa wawi wiide ko dans la commune Dumga Law 12 forage naati nde Kessi Bousso naati toon toon kam hande o ko amin jogui quelques postes ɗumin poti ƴewde amin ƴeewa ɗum ko wayno ñurkade en ni toon aussi amin poti kono juut meɗel en ɓen fof ko amin poti noon addude forage uji juut meɗel en ɓen foti dañde forage ñurkade foti dañde forage golle forage uji au moins 5 walla 6 poti adde e projet garoji so Allah jaaɓi hade Kessi Bousso wiyata ɗon ma hedde 20 forage ma naata commune Dumga Law enen mbawi wiide caɗele ndiyam ma gasan ɗeɗen guuri so Allah jaaɓi par ce que ko adda toon ko nana commission wiyani foof wonɗo woni poursuji mbimami ɗum ɗi seeɗa mais à part ça mi ala ko tawmi ɗon wonnoɓe toon mi ala ko liggi sona wadde fourriére ne jeeyana e beybali à part ça ala goɗɗum sen garti e mandat ma to banggue cellal ɓalli holko ganduɗa ɗum nde garɗa nde a heeɓi tigui liggade ɗum toon to commune mo Dumga Law mbeɗa yetti Allah Dumga Law en tant que siège même Dumga alano ko case de santé wonno toon joni wonti poste de santé on poste de santé ko min jogui ɗum ha heeɓi et aussi cikkumi commune goto jogui 3 ambulances mi addi en première ambulance o nawa ko Yaare Law c'est à 60 km de Dumga koye nder jeeri deuxième première ambulance o ko ɗo ƴetta e Dakar ko la femme du président kon kokki commune o on ambulance deuxième ambulance o ko des amis qui sont en France ko ɓen kokkimon deuxième ambulance troisième ambulance o noon ummi aussi koye Puma on tottimi 3 ambulances naati commune Dumga Law plus aussi poste de santé mo mbanmi toon créé o avant case de santé wonno toon on a 3 postes de santé joni ɓokki sarankoɓe Yaare e Dumga Law ɗum noon fof koye bilan premier mais oui ɓiye ɗiɗi noon guiɗi mi tawi ɗon mais mo Dumga Law ngam omin addi ɗum ɗon kadi chaque année ene dotation de médicament ji ene jaaha Yaare e guure ɗe fof jogui case de santé fof wonko meeɗata
et wonko meeɗa ɓe koɓe 1 million ɓe koɓe 700 000 ɓe 500 000 ɓe 100 000 no ɗum waali tan vraiment ko weltare franchement. E to banggue rewɓe gila e gollargal mumen ne wonno eɗen gandi hel nokkuji ene waɗa ŋakke gam rewɓe mbawa rendude walla mbawa ƴewnede golle taw ene golla taw wona kala saaha sabbotoɓe tan e joom galleji ene nelda mais koñumen e koye mumen gonta tigui des acteurs de développement. Vraiment je salue ici mon même dame de fer ko Funti Sangot. C'est une dame très pertinente mo ganda ene dari eɗen gueɗe ko ari fof ene rewa jungo makko walla Rougui Sow woɗɓe nan toon mais to dire tan ko ɓeɗon kam c'est les dames yo xamni ɓen ɓuuri hen darnade ko fate e affaire rewɓe te rewɓe commune Doumgalaw ɓe ko rewɓe c'est des braves ci commune kamɓe koɓe mbaɗata ko de temps en temps kamɓe koka dépasse ɓe rewɓe kamɓe tota dépense worɓe worɓe de temps en temps jooɗe jarata ene mbaɗa ɗum ɗoji mais kamɓe kam vraiment so luumoji ngari eɓe jaaha hande o aɓe mbaɗi poulayeji nan toon aɓe mbaɗi aɓe koka aussi beyi e baali aɓe totta ɗum yoɓe ne vraiment c'est bien fof noon il faut kadi dare hen mais neɗɗo wawa waddude fof c'est pas possible par ce que commune o ko 127 kilomètres de long ɓokki hallumbel madna wona commune 3 kilomètres mais mbeɗa wawi widema wuuro fof wongo ɗon manggo mairie o waɗi hen gueɗal mum so mairie o waɗani hen guesam Keysi Bousso waɗi hen gueɗal mum poche mum les 90 amo walla 80 amo wonɓe toon ala wuuro ngo ganduɗa c'est rare cikkumi sona wuuro ngo arani yam wuuro fof rewɓe mum wonko totta ɓe yo mbad jardin ɓe yo ko wuuro fof wonko toon ngo tottoyde ɗon guure jeeɗi ɗe fof wuuro fof ngo hekki woni 500 000 ɓe 200 000 ɓe 300 000 ɗum komin waɗi ɗum ngam yo puɗɗoro golle o puɗɗoro depuis ko nanmi toon ngo 7 ans mo gonmi toon je te dis rewɓe fof wuuro fof wonko mbaɗmi hen ɗum c'est certain ala wuuro ngo waɗani ala wuuro ngo waɗani mo waɗani case de santé walla poste de santé walla mo waɗani galle pingu walla jonnirgal walla magasin de stockage wodani Doumgalaw ko ligguey to banggue ndema e gaynaka toon ene ƴeesi guure la commune de Doumga même en tant que wuuro Doumga eɓe jogui probléme cuvette j'ai fait des demandes alani heewi procédure uji temedere Sénégal ko procédure uji gasata min namnima mi haalde je salue sur le DG Saïd Seylam minen kam pour le moment ɗon kam ɗo wuuro Doumga ɗo en tant que guese mabɓe ene ƴeesi tampude seeɗa neɗɗo so hunde so tampi yo wi tampi toon ene ngakki seeɗa ɗon wuuro mais wona gueseji gonɗe a sara woni gore cuɓaloji ɗi ɓen ka alhamdulillah ɓe jogui guese maaro woni ko ala guese maaro tan ko guese Doumga mais noon waɗama demande uji waɗama chaque fois mbiya procédure uji ene heewi probléme de temps en temps on a des difficultés joom leyɗele en ɓene gadda probléme mo même la leydi tanum fof wiya amin leydi tanum hayso leydi taniraɗo ɗo baali ene gonno hen wiyata ko ene adda probléme donc ɗum aussi c'est très important kadi mi yiiɗa haala leydi haale je vois ça kono eɗen gandi quand même développement leydi Sénégal hande koto leydi ene wawi ummorade ene jeeya e banggueji ɗi ganduɗa so yimɓeɓe toppinima ɗum ene wawi sabade nokkuji kewɗi mbawa tigui woda ko jibini e leyɗele mumen gam mbawa naftorade ha naftude leydi ndi c'est sûr mais aɗode leydi aussi wona leydi jeeri ko leydi waalo ko leydi taniraɓe leydi keɓraɗe ƴiƴam la plupart c'est sensible tan nanɗo ara tan Keysi Bousso tan ara wona mairie tan jooɗo e mairie mum adda kayiton mum signina ƴetta leyɗele jamboure ɓe totta yimɓe wonɓe c'est pas normal tawrani bamma guesa waalo tawrani tani guesa waalo tan gara gona birel ma ciñina conseil de caggal ma tottonno ɗum je suis pas d'accord jimmi tan ko foti yo haalde kadi sene waɗi ni yo joom jeeri yo joom guese en ɓe yo ɓen kalde yo ɓen mbadde programme ana wawi wadde caggal aɗa waɗa supervisé mais ko kamɓe kaldete ko kamɓe mbatte protocole uji mabɓe kamɓe poti ɗum wadde mairie fotani ɗum wadde eyi guila e oɗon mandat hol projet ji ɗi ganduɗa taw ko mawɗi gari toon to commune mo Doumgalaw mais a haalan tan hol domaine mo jiiɗa surtout e domaine ndema domaine won machine aji ɗi Sayd totti min mbima hay minen min joguinoma machine are Doumgalaw machine mawɗo ko ɗeɗo balle ɓe ƴetti ɗum par ce que machine so jooɗima noon ala ɗo waɗani ndiyam donc guese nan ɗon chaque fois saɓe mbiyami ko procédure uji ɗi gasata procédure ganduɗa depuis 7 ans wiye procédure mo gasata donc noon yoɓe ƴettu machine ɓe nawa banggueji goɗɗi ɓe ganduɗa jogui ndiyam minen tawde min ngala ƴeewe banggueji goɗɗi
ɓen kay gonata kay minen min ngala won jogiiɓe eɗen jogii probléme machine en jogii gese mbawi remde ɓen yo totte hande min leñi fof e to banggue gollorgal sukaɓe holko monsieur le maire heeɓi bon aɗa andi won ko mbalmi min en tant que Keyssi Bousso ɗe gonmi grand théâtre nde cikkumi ƴetti ɗon au moins 10 walla 12 walla 15 personnes wonɓe ganduɗa ko min hokkimi men CDI nan toon ɓen kam mi yalti toon nan toon tigi kinɗeɗi goni ɗon ɗi fof won kadi sukaɓe ɗo joni projet ji gaɗɗi président wi won jangguinoɓe école min darni ɗumen hen walliti ɗumen hen par des relations nana jangguina eyyi won kadi affaire environnement wonɓe nannumi won yaaɓe ha ɓooy mbiya yo siñini mbina famɗi e bon hunde noon hedde ɗo aɗa wawi commissariat ko famɗi daña ko heewi won kadi de temps en temps neɗɗo wiya komi joguima diplôme mi watta oɗo liggey ɗum kadi ne woodi e sukaɓe won sukaɓe ganduɗa ils sont têtus haysa nanni wonɓe nannumi mbimi yo jaccini au dernier moment mbi ciññinani par ce que ne famɗi ɓe 90 000 francs ne famɗi eɗen mbawi wiide sen mbi en fait Keyssi Bousso en tant que tel alamo majji ɗum e leydi Sénégal to banggue rapport donc du coup so tawi to banggue connaissance uji e to banggue jokkorɗe mawɗe hande ene wayno commune mo Doumgo Law ngakkaka to banggue partenariat non aɗa andi wonko addete min ko Belgique gonnomi modi toon 36 ans wona en heewi mbe jogi aussi des relations culturelles et des relations goɗɗi wima won ambulance mo gaddumi addi ɗum ko relation wona koko sooda ko des relations donc noon won kadi won forage uji garɗi ndewani to ponno rewde tan ko c'est des relations mbaɗi ɗum won aussi de temps en temps hokkoɓe ɗo maaro tottami on tottu wala commune de Doumgo Law ɓe ɗum aussi c'est vrai neɗɗo wawi wiide maaro ɗum ɗo mais wonɓe ngala so neɗɗo sohli maaro aussi wonɗo wawi wallude seeɗa ɗum aussi des relations par rapport de temps en temps min des ambassades min aussi des amis artistes won nalankoɓe walluɓe mi dari hen on dari hen Baba Mal meeɗi jaggandemi Youssou Ndour Wally Seck goɗɗo fof darinimi hen pour la commune de Doumgo Law donc des relations donc relation personnel hakkude mabɓe taw gaga wondema monsieur le maire sen garti to mbiruɗa tigui to banggue artistagal sen mbi monsieur Keyssi Bousso eɗen gandi ko promoteur culturel mawɗo to banggue culture holko heeɓa waɗede toon to commune de Doumgo toon yiɗino waɗede hunde mawde min mbaɗi toon deux choses min mbaɗi toon min mbaɗi toon koyeno pekani e ɗum koye hedde maayo ɓe mbaɗi toon koyeno fifire ni e mairie o tottiɓe les moyens pour ɓe mbaɗi ɗum min jeeyi kadi wiyete Yaara Law min mbaɗi toon journée culturelle aada e cosaan ɗum waɗama mais min ko ɓurnomi yidde ko mi yiɗino ɗum wadde on saaha mais ko corona waɗi ɗum freiné mi yiɗino wadde tous les jeunes de la commune de tous les rapports de la commune de Doumgo Law ngara on avait tout programmé ha min jeehi amin jaaha le jour après tout s'est arrêté min kayti ɗum wadde mais ɗum kadi so Allah waɗi jaam min gañima première chose mo mbaɗanmi ko c'est amener tous les jeunes de la commune de Doumgo Law ma woni commune aji goɗɗi mbaɗmi invité pour les jeunes mbaɗa concourir en ce moment par rapport à ça ɓe keɓa gueɗal mabɓe commune o en jii golle mbaɗama ɗum ene jeeya ko saabi gam jiɗɗa wontude tigui monsieur le maire hande saɗa ƴettanno holko ganduɗa ɗum ko ngakke ko ganduɗa ɗum yahani toon to commune de Doumgo Law aɗa anni yidde ɓeydude ha gam ɗum wawa tiɗi tengtude latade toon to commune e mandat ma garo min je pense que ɓuuri wadde important tan ko yimɓe ɓe ɓuuri yidde ko ndiyam aɗa andi ndiyam haade ma julde sella ma daña ndiyam so guure ɗe fof dañi ndiyam sukaɓeɓe mbawa jooɗade jangga par ce que eggirɗe ɗe so mbaɗi sukaɓe ɓe ngala ndiyam donc nayyi ɗi joni so ɗomɗi ɓe jahat ɓe egga ɓe paaya dow e en ce moment hay classe sa waɗi ɗon classe o sukaɓe jaade ba mumen donc soɓe dañino ndiyam ɓe jooɗima ɗum ko quelque chose de très important hande o tan mi noddama par rapport l' électricité won guure ɗe poɗɗe nannede hande mi noddi ɗum secrétaire am Dia won guure jeere e waalo pour nane ko wayno won wuuro ganduɗa kamne ene yurmini kamne kadi ene jaggi ɓerdam Diayga Subalo franchement guure gonɗe takkiɗe ɗe foof
dañi courant kanko woto woni ko dañi courant c'est pas normal hay ñandande jam to ley mais c'est honteux gure fo dañi courant kanko woto tan lombido hakkude gure ɗe ha gure ɗe fof takkiɗe ɗon dane mayde ki ha heeɓi jayga et ça c'est mi anda ni holno waɗira quoi je comprends même pas pourquoi te ko wuro mango je comprends pas pourquoi ango diwe ɗum ne muusimi franchement nde ñamito ñandande c'est honteux parce que ça ari nokku a waɗani toon wonko mbalmi toon ko ili ɗum mais ɗum ko après mais kamɓe mbasa dañde courant gure fof dañi courant ɗon e dande maayo kamɓe ɓe dañani min famani pour quelle raison mi anda raison o par ce que wona population maɓɓe mawni gure ɗe fof ɓurani ɓe mawnude donc yo mbaɗen courant wadde hannde ɗum woni no ɗum en gure mbimami ko arata ko courant e gure ɗe so Allah jaaɓi on woni priorité jayga suwalo ɗum kam ko ɗum koni juut meɗen ma dañ min dar forage ñurkade en ma dañ mami ƴewan ɓe forage e mami ƴeew kadi gure ɓurɗe ɗon takkade tan ko wayno lelo en ni anani par ce que yo forage ɗi mbaɗe ha ndiyam heewa en ce moment yimɓe ils sont beaucoup plus à l'aise eto banggue jangde aussi ah oui là c'est un problème surtout to mo nokkuji aɗa andi won yimɓe won addeteɓe toon ɓe gonata toon 1 an 2 ans tan ɓe jiiɗa waɗede affecté mais ɗum wona normal kadi les abris provisoires là foti ko ittede wono kala école moɓe mbaɗi créé ɗeɗo balɗe ko ceski wiyete won école goɗɗo nan tourguenol komin addi toon aussi min walli ha ɓe dañi jangguinowo classe o nan ɗon depuis rawane min pewni classe o mewɗo ceski o hikka de anani mais ɗum ko gueɗe poɗɗe fewnede e Sinthiane Mabouɓe ɓen aussi dañi jangguinowo mais ɓe mbaɗi hen ko caaleje leɗɗe abri provisoire hen sa cikkumi andani taw koye leecce ɓe jooɗoto walla koye banguji ɗum bidon ngaji boliɗi je sais même pas hande o école aji Sénégal ɗum foti iwde ɗo waɗe table uji ban waɗe yimɓeɓe kadi institution so ari jooɗo institution eɓe jiiɗi gurdam belɗam trop yaade tan yara kiren ga Dakar tacci mbeɗe jara beeli c'est pas normal e ɗon hol safaru mo ganduɗa en tant que maire aɗa wawi addude ɗum gam jokkodiral ma sen garti ene wawi wonde e on mo ganduɗa kañum woni ministre de l'éducation walla ɓe ganduɗa ko jokkorɗo caggal leydi gam addude safaruji e banggue éducation non mais ministre o Mamadou Talla wona kanko woni ministre amen on amin gandude feewi min gandude feewi min namdimo non aussi wonko dari hen par ce que min gandiri depuis Europe wonko dari hen on waɗa noon tout ce qui est possible omo waɗa ɗum kanko omo dari hen omo andi aussi par ce que Foutanke ko ɓi Foutanke omo andi aussi probléme goni toon aɗa neɗɗo so andi probléme goni toon ɓuura wawde safrude e neɗɗo mo anda so andi neɗɗo jibinaɗo mi anda 150 000 kilomètres anda réalité gonɗi ɗon ɗi ɗum ko probléme ɗum tagi hewɓe ummita ittotoɓe ɗo Dakar nawe toon jaɓata jooɗade lycée ne tawe e nder commune min amin jogui collège mais lycée oɗo année mi waɗi demande lycée kono alano lycée non mi jogui collège ha ɗum tan mais so Allah jaaɓi année prochaine kam ma lycée dañe sen garti monsieur le maire eko fati extrait de naissance hol darde ma e on ɗum fannu eɗen gandi hande kayitaji ko ɗum goƴa hewɓe ene jogui caɗele non aɗa andi hen sañi hunde wona normal won neɗɗo jibinteɗo e nder dunga ne en tant que dunga taw mairie o nan ɗon à 2 kilomètres à 2 mètres wawa yaade pour fewnu kayitaji ɓiyum te koye nder gonɗo kam à 70 kilomètres ene wawi wiyede kam mais jibinaɗo e nder poste de santé ene foti so paari babiraɗo o ko babiraɓe ɓe goni probléme o joni noon so ɗum yentide goto fof wiya wannam kayitaji c'est pas normal jibinaɗo joni yimɓe sukaɓe jibinaɓe joni ɓe kay talen jibinaɓe nde ke ɓurno wadde probléme waɗete né vers 1900 je sais pas quoi mais hande ɗo hanga commune Doungara a ƴettata to ma gara so ɓiye jii gara pewna kayitaji ma jaaha ala hay tinde a watta hay rang ɗo joni wona dépense wonɓe wallaɓe ganduɗa ko codana ko yo mbaɗ jugement ji ha kewi ma 300 jugement taw jomumen galano kayitaji taw galano kayitaji ngala hay kayit goto nanɗo won babiraɓe jogui 50 ans 40 ans ngala hay kayitaji joni komi so wi dembre kaali te commune o ala caɗele gam wawde tottudeɓe kayitaji
alani wona commune tottata il faut jaha Podor il faut jaha il faut Podor wona commune ara tan ne fewnanma kayitaji ma non il faut namno Podor il faut wona jugement ji ene waɗi procédure ji poli wadde non to banggue extrait de naissance mbiyami jomum cukalel jibama waɗe déclaré ah oui sa waɗal déclaré noon no wayata woni ko jeyata waɗo déclaré neɗɗo jibina nder ndungu taw yaha waɗal déclaré ɗacci ha dane 12 ans wiyana ƴeewa kayitaji ɗum wona foti mairie wona foti ɗum ko foti ko yimɓe jibinɓe ɓe ko ɓen poti addu nawde kayitaji mumen mbaɗa déposé mbaɗa ɗum ɗo aɓe jogui kayitaji ɓe jaaɓe pewnoya kayitaji mabɓe au lieu d'attendre 15 ans 20 ans mbiyaɗa ƴeewa kayitaji mais est ce que keɓgol extrait de naissance e commune de Doumgolaw to mairie to en waɗi non y a pas hot caɗele sa tan fewna sa taw ko ɗum jibinɗa kay ɗum ɓuuri bonno ko joga 20 ans mbiyaɗa ƴeewɗon kayitaji wona mairie hokkatma kayitaji il faut faire une demande jaaha Podor toon yiyata ka Podor waɗi jugement ji waɗi procédure ɗi gasata mais noon tawde hannde a jibinama hannde tan so yiɗi commune Doumgol ñande a waɗan sur place y a pas de problème ɗum kay y a pas de problème sa ali tan sur place mbaɗanɗa ɗum noon wadde monsieur le maire hol wasiyo mo dokkata ɗon par ce que en jii ɗum haaɗi sukaɓe hewɓe wadde examen ji jomum men jonta taw ngala extrait de naissance uji wonta année ji mumen mbaɗa redoublé walla mbattoya walla jomum men gaccoro ɗon jangdi mais ko parani ɗum waɗi probléme wona mairie waɗi probléme ko kamɓe neɗɗo so ɓiye so jibinama hannde ɗo ɗo tolni ɗo ɓiɗɗo jibinaɗo foti yeeyede waɗe déclaré hoto ɗaccu ɓiɗɗo ha yara 20 ans mbiyaɗa ƴewan ɗum kayitaji won babiraɗe ni mi ngala kayitaji won ƴewono ɓium taw ko yima ala kayitaji par ce que wiide tan ko ha janggo ha haddanma ɗum woni probléme o donc noon il faut ɓe mbaɗi sensibilisé cukalel fof jibina ngel wiya hannde sa wino joni cukalel gara ngel fof jibina so ari ma dañde 2 sac ma tan ɓe gaddat ɓe garanto mais neɗɗo jooɗo ha ɓimo haalde 15 ans 20 ans wiya ƴeewa kayitaji taw bamma ni ne jogui kayitaji ana jogui kayitaji walla ɓe yo heɓ kayitaji mais wona mairie waɗa kayitaji mairie noon sa jabinama joni mairie waɗanoma kayitaji janggo jibinama hande semaine garo gara gadda kayitaji babiraɗo yummiraɗo pewna sur place mais ɓe mbatta ɗum e hande eko heɓa waɗede e premièrement mandat e mo mandat mo ganduɗa kadi aɗa anni tigui jeeyede e sumboji baɗoɗi holko mi commune mo Doumgolaw wawi fadde e monsieur le maire min ko kamɓe mbi kam ko commune Doumgolaɓe ko wonnoɓe hen wonno conseil ji wonnoɓe population ko kamɓe mbi kamɓe jiiɗi mi monta kamɓe namni kam te kadi commune o waɗama kadi je pèse mes mots mbeɗa wawi wiide kadi et parmi les maires min wona maire résident mais chaque mois depuis 7 ans lewru fof mbeɗa yaha Fouta laaɓi ɗiɗi laaɓi tati depuis 7 ans mi meeɗa joɗade ɗo 1 mois mi yahani Fouta hayde corona nde ari nde sino corona warano mi waratami ko Saint-Louis par ce que corona o meeɗa jaggude min wasi corona wasi wadde corona fof komi yahu Fouta donc a jiida e maire uji jottotoɓe to Dakaru ba ala non hay hande ɓen ɗo komi jaho ya une semaine gummi toon mami yaha toon kadi yaademi toon par ce que yahat jiya yimɓeɓe kalda e mumen hoɗo ɗaccu ha hunde yon tan mbiya balle kam non depuis 7 ans jour pour jour ala ñalawma so mi yi Bruxelles walla mi yi voyage mais chaque fois lewru fof kadi mbeɗa andi ko kalmi ko ma won heeɓi ɗum ñande fof garɗa hayre law so Allah jaɓi ma tan ɓe ƴakka ɗon beñi walla mbeɗa yalata he ɗum ala hay probléme goto yalde ata kay ƴakkude beñi hayre law ɗum walla wadde coxeur en ɓoy yobbulenma kër ga ɗum ala probléme so Allah jaɓi tawde ko ɗum tan tagat neɗo gañani ma min gaño kadi ala ko fiyatami toon ko opposant non 3 opposant 4 opposant goni toon hen mawɗo o on kam mi sodna ɗum sakit aɗa woni sakit mi wiya ɗum yo awoyi goɗɗo hen o wona mo mbiyata deuxiéme makko o mi ƴewnamo Dialo o yaha o Riboya troisiéme o mi ƴewnamo Sawru o yaha o Aynoya goɗɗo mi ƴewnamo Tande Mbayla wona e Tafde ɗum mbaddaymi mabɓe wadde eɗen mbawi wiide monsieur le maire ene takki ɓesgu mais ɗum kay sa ari commune Doumgolaw namno aɗa andi hunde nde wona ɗaccude won mi jogui conseil goto mo mbaddanmi o mbeɗa salminama grand wiyete Ibrahima Gueye mbeɗa salminama au passage 6 ans o natani mairie il est conseiller duuɓi jeeɗiɗi o natani mairie o omo jeeya e candidat ji kanko joni wiyomo kanko poti dottumi quoi mais min noon komi kolaɗo Macky Sall kanko tottimi min jogui ɗum ɗo APR kamɓe aɗa avant 18 heures mi fiyaɓe ɓe kota 18 heures namno résultat
o woni conseiller o meeɗa arde mbimi depuis 6 ans o naatani mairie Dakar ɗo jooɗi omo yara kiran 6 ans kadi ko min haali omo anndi ɗum kadi dunganaaɓe fof ne nganndi ɗum depuis 6 ans mbimi 6 ans 2 ans o ari seeɗa nde min baddata nde ɓe jiiɗa woodde nde mais nde ɗum paari nde han kamɓe dañi korom kamɓe fof ɓe dogi ɓe kooti Dakar ɓe jeehi hedde ɓe kii hedde Guinaw Rail ɓe kadi Mboro jooɗi han kadi 7 ans joni de mon toon kadi yaha mais a yiyat yimɓe hirande feeje de ko subaka mais ñamata ko jamma ɗum woni probléme o 6 ans aɗa woni conseiller a naatani mairie o mbimi pour wodde salade walla jabde ɗum waɗani ɗum joni omo yiiɗi mon doga e koya he min ko dogani min mi dogui depuis 7 ans komi jaw ñande fof yoɓe jaa ko joni ɓe tampa min mi tampani yoɓe gara bawɗi piye ɗe ɓuuri welde haalde hande sinno aɗa ɓeranno ko ganduɗa ɗum aɗa yiiɗi ɓeydude ɗum e commune mo Dumgolaw so diwri to banggue ndiyam nde wonno mbiɗa ko ɗum goƴa toon fannuji goɗɗi ɗi ganduɗa ɗum ɗo monsieur le maire en anni haɓede hen ha gam ɗum wawa tigui latade toon to commune mo Dumgolaw. Je pense affaire école aji parce que a yiyat maître goto jogo 6e jogo CI C2 3 classes et ɗum ɗo goto mais on hanguete c'est pas normal 70 élèves wona ɗo ɓeɗo jangguini ɗumen 3 heures de temps ɓe kadi mi andani comment il faut min mi hayi ɗum mi hakkillam hono neɗɗo jogguirto jangguina yimɓe tato groupe aji tati ɗi jiidani cirol aɗa jangguini ɗumen ɓen poti ko wallede kadi goɗɗum kadi ko jinmi o vraiment ko wonɓe Pété ɓe les gendarmeries de Pété ils font de très beau travail il faut ɓe mballe e matériel il faut ɓe mballe autoji jawɗi sa woni commandant Pété a wiyama yaare law ça fait 80 kilomètres tu n'as même pas ala hay auto mo mbaɗɗa yoɓe toto autoji moƴƴi parce que quand c'est quelque chose de très très fondamental yo mbaɗ ɗum yoɓe ƴettu autoji joni moƴƴi ɓe totta ɓe de temps en temps cumune waɗa cumu so waɗi ɗo joni ko bone mais hay sa ari to ɓe mbiyatmani ko amu ñooto ɓe mbiyatma walla min ngala essence c'est pas normal donc gendarme brigade Pété foti ko tottede au moins 4 walla 3 walla 4 voitures taw ko de 4 moƴƴi doga hen so noddama yaare yaha so noddama ga yaha so noddama lumo mais kamɓe ils font de très beau travail mais ali travail ala hay kaɓirɗe hôtel gotel min jogui ñande fof koko paani de temps en temps c'est des voitures personnelles nawete pour des interventions yoɓe totte moyen c'est des gens très compétents compétents surtout oɗon gendarmerie Pété ils sont super efficaces mais il faut donner les moyens ɗum woni probléme o ma yimɓe mbi pour kamɓe wonnaɓe mais parce que koye commune am de temps en commune am ne yaaji aɓe mbaɗe intervention aɓe gummoɗon mi jaa donc il faut aussi somi yiiɗomi mi haala mabɓe yoɓe mballe e fannuji goɗɗi ɗi ganduɗa ɗum aɗa yiiɗi tigui ɗum wawa latade toon to commune. Je pense que en gueɗe ɗiɗi so mbaɗa école aji ɗi so pewnama ha feewi min dañi aussi des machines d'irrigation xam nga Sénégal fotani heelude sa yi Luxembourg walla Suisse Luxembourg wonani hay 50 kilomètres de long quoi ara tan taƴa te aɗa mbiya aɗa yimɓe goni suwa mbiya makka so sukki moƴƴata wona gonga makka so sukki ene moƴƴa tawa kay haali Suisse walla Belgique walla ene sukama notka hen yaade tawde moƴƴi mais ko organisation ni mo fewani hande o Fouta fotani tampude fotani tampude eɗen jogui ndiyam eɗen jogui nangue eɗen jogui leydi mais holko heddi ko donner des machines tottude yimɓeɓe hay soko machine tokko guure min ɗo Dumgolaw ça fait 7 ans amin ñaago yomi mbaɗen cuvette ñande fof ko procédure ñande fof min billi min heddi mi anda ko mbaɗen mi anda no waɗete par ce que ɗum wona hunde wonde normal kadi ñande fof lewru fof meɗen toon hande wen ɗo gummotoɓe ɗo mbeɗa fay toon ya 5 jours gummimi toon mais kadi wona par rapport e politique o to nawi kam toon lewru fof mbeɗa waɗano noon
won dogoɓe toon joni ene maaya joguima 7 ans nahatani toon min gandi fof comme jaɓɓat par ce que toon gonno mi yewnaka ni par ce que ñande fof toon gonmi ane commune ma on goɗɗodirani mais hakkude monsieur le maire e immigré ji mum commune Doungolaw ene jogui ɓen ɓe ganduɗa ko caggal leydi goni aɗa andi min komi immigré déjà immigré fof won immigré ji wona kamɓe fof won hen cikkata kamɓe wonɓe toon ɓe ɓuuri ƴoƴde wonɓe gaaɓe a yiyat immigré toon ene waɗa ene haala e commune o taw fewnani hay galle bammum won wonɓe Belgique hay galle bammaɓe pewnani neɗɗo woni boddi duuɓi 10 bammani waala e caali ala haala commune Doungolaw neɗɗo kay haade mum haade avant de balayer la case d'autrui balayer ta case haade ma wiide commune o nini haal d' abord an ɗo mbiɗa ko ɗon jeeɗa ɗo fewnu ɗon sa woni immigré sa fewni ɗo gonɗa ɗo so yimɓe ari wonɓe ganduɗa toon nan ene gulla tan joni gosiyel gotel hay goto anda ko woni o wonani dumganajo o wonani fanaynajo hay goto anda ko woni o jooɗo toon wulla te sa yi ɗo joni hay galle bammakko fewani yo fewnu galle bammakko neɗɗo so woni Europe européen vrai wonɓe toon ɓe dumganajo ɓe gari ɓe mahi galle bammaɓe aɗa wawi maade taw wonani toon min ma galle babam mbaɗmi toon ɗum ɗo belti gonnomi mais so neɗɗo ari ma wi oɗo galle Keyti Bousso min joɗɗa Belgique aɗa wulla tan aɗa haala a cikkani ɓuuri ƴoƴje wonɓe ɗo ɓe ɓeɗo ɓurɓe gonɗo Europe ɓurani ƴoƴji gonɗo Doungolaw walla gonɗo Maham walla gonɗo Sinthiane wona ko joɗat toon tan ala peera aɗa haala ko n'importe quoi te an galle bamma nan ɗon biye baali fof ne cora hen min kaldanmi ko ɗon immigré ko pewnu galle bammum mais gonɗo Belgique a meeɗa fewnu galle bamma a ñaminani bamma ñaarani bamma aɗa haala ɗum mbiɗa haalde moon kono ene woodi ɓe ganduɗa ɓe aɗa wallodiri e mumen banggue gollal toon to commune mo Doungolaw gam ɓamtare mum non il y a quelques jeunes eɓe mballa eɓe dara so hunde ene fiya eɓe piya ɗum no yimɓe fof mbaɗani won immigré dariɗi toon ene piya ene so jamane waɗi ene mbaɗa hen mais ene woodi kadi ɓe gonani ala neɗɗo wawi wiide komi dumganajo taw meeɗa to ni fawde hay koyngal ma on koko dumgana ala toon galle ala toon guesa ala toon mbaywa ala mbaɗo an ka dumganajo an koye ɗemgal wonɓe dumganaɓe ɓe nana pewni kadi so fodde ari ene mbaɗa hen foddeji mumen so foddeji gari ene gara mbaɗa hen foddeji mumen mais wona jooɗa to tan ene lemso way wonɓe opposé aji gonɗo li ene gulla tan so bawɗi mbayi ma président fiɓe tan kamɓe fof ko koto jaalaɓe mabɓe noon wayata commune Doungolaw noon wayata wadde eɗen mbawi wiide monsieur le maire kam hay soko joni hay soko janggo mbimi ɓe mi fiyatɓe ko ligga kadi je pèse mes mots kadi ko kalmi koye télé ɓeɗo ko yimi ko ɓeɗo ɗaccitan kam hunde ene doga neɗɗo wona 6 ans wona duuɓi jeegom aɗa woni aɗa jogui mairie ma aɗa woni conseil a meeɗa toon nadde ni pour ƴewde taw ko boni e ko feewi gara ɗo hannde o jogoɗa hôtel ma aɗa haala doga aɗa docteur ɗi jaara fo aɗa wulle kali min ko jaami ko mbeɗa c'est vrai mbeɗa yamɓe mais ɗo jaami fof komi noddaɗo Keyti Bousso ɗo yeehi fof ko ara amen 10 jours oɗo jaami fof ko woni yimɓe Keyti Bousso an ala min jewrima ɓe kam jewnaka jantan jogui oto mumen jaaha de temps en temps taw e paani hakkude yaare law mo kamɓe salmina monsieur le maire wonanino min tigui weltare e jaɓɓadema e yewtere nde ganduɗa kañum woni tigui horizon local 2022 gam wallude commune aji ɗi joddade ɓen ɓe ganduɗa yiɓɓe jogade toon commune aji mumen gam tigui wawde firde e faccidde jomumen kadi ɓuura famde exactement ko woni projet de développement ɓen ɓe ganduɗa kañumen laami walla kadi jiiɗi lamtade hono ma en hande konngol ma ngol ganduɗa aɗa sakkito ɗum walla ko jiɗɗa tigui accirde ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni commune mo Doungolaw eyyi mbeɗa salmina commune Doungolaw mbeɗa yettaɓe par ce que mbeɗa wawi wiide hen saji mbeɗa tooña mbi wiya so Keyti Bousso nanama mbeɗa hen saji mbeɗa wiya mbeɗa yetti ñañɓe ɓe awluɓe ɓe e wombaɓe ɓe eɓe nawi Keyti Bousso ni ɗo to woɗɗi taw wona télé oɗo addum Keyti Bousso mbeɗa yettaɓe hen saji wombaɓe en awluɓe en ñeñɓe Sénégal ɓe ganduɓe ɓe jotodiri mbeɗa yettaɓe waɓe no sehlam Demba Hamɓe Guissini yo Allah yurmomo yafamo on wonɗo nawi inde Keyti Bousso ɗo Keyti Bousso meeɗa fawde hay koyngal mum donc mbeɗa yetta on mbeɗa yetta kuti wonɓe ɓe gandirɓe commune Doungolaw kadi ko wiide neɗɗo fof ene jogui ko wawi hen ɓeydude seeɗa kadi critique dañete tan mais yo won critique mo ganduɗa an aɗa wonko mbawɗa wallude woni wulloɓe ɗo ɓe
gila Senghor ha joni ko président Macky Sall waɗi ko meeɗa waɗde saɗa yalno awmimo tan tareji ala rewa caggal maayo to ala fayi to il Amadou Fit holno jettoyde ma waɗ 4 jours e lawol he pour yala hande o sa waɗi 20 minutes a yat mais tagui ɗum ko liggey mais wonɓe jiyata ɗum wonko wofoɓe tan ay gofowo ko gofowo tan ɗo jaala aduna fof ma yi wofoɓe donc ɓe gofataɓe hay wofoɓe ɗeni amin kokki ɗumen juuɗe yo gar amin gara liggo neɗɗo wawi wofde janggo e jaam arta wasa wadde wofta so ko mais hande o président nana liggi ha heewi mais won wiyaɓe ɗo makki waɗani haydara a yiyata ɗum mais ko waɗi ko meeɗa waɗede Senghor waɗi ɗum hay tali meeɗa waɗede temps Senghor tali nguel fof ko dejji noon c'est vrai Abdou Diouf ari wonko waɗi peut être institution ngaji goɗɗo ɓe waɗi mais non min wona ɗum yiiɗi hande Ablaye Wade wonko waɗi ko boni boni fof Ablaye Wade wonko waɗi kañum mais makki noon aɗa fayi dow kadi ala haala kewka ala haala yimɓe gullata goto fof ne gullata weela joɓe jooɗo ɓe gulla ha ɗum yonta haala 24 yonta inchallah ɗum noon weltare tigui wonanino en ɗo e Titonde TV jaɓɓade on mo ganduɗa kañum woni maire mo Doumgalaw monsieur Kessi Bousso kono ancien directeur général tonto Grand Théâtre hande PCA tonto Daniel mo Sorano kanko jaɓɓiɗen ɗo émission moon Horizon Local 2019 gam yewtidde makko weltare tigui wonani en beltinima kadi bandiraɓe en mbimon ha émission paɗo on jarama monsieur le maire merci